Banndiraaɓe yeeɓooɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Aɗa weeɓi so tawii ngol woni laawol ma garingol e yeeɓde binndanɗe amen. Nde mbaɗata abonné chaîne he, walla si a sa waɗde abonné taw, mbaɗa heen abonné, ngam binndanɗe goɗɗe garooje mbaasa daɗde ma. Ko noon ne kadi, si ko jiɗɗo janngude Arab walla defte, numéro WhatsApp peeñoowo ɗo no, aɗa waawi jokkondorde e amen e on ɗon numéro. Aywa, hannde ngarten koye alamatul khafd. En njanngiino ko faati alamatul fath. Aɗa waawi, si tawii a suwaa yeeɓde nden ɗon winndannde, lien peeñoowo ɗo no, aɗa waawi waɗde makko cliquer, njeeɓaa mo. E ngaan saanga, ngara njokkita jokkol ngol alamatul khafd. Aywa, alamatul khafd firti ko maale khafd, maale jar, maanaam ismu walla innde no masirte les, sabu eɗen nganndi, en kaaliino e binnde men jawtuɗo wonde khafd kañum heerori tan ko ismu, jazmu kañum heerori ko fi'il. Ay, won masal les, innde ko masirte les ko ɗum wiyetee al khafd, walla mbiya al jar. Walamma anha al kalama ala alamati nasb, gila nden o paari e ko faati e alamati nasb, shara'a yatakallamu ala alamati al khafd, o naatani haalande ko faati e maale khafd. Fa qala, o wi, walil khafdi thalathu alamat. O wi khafdu kañum ene jogii alamatuuji tati, maale tati ɗe ngannduɗaa, so a yii ɗe tan, annda ngal ɗo masal ko khafdu masira, walla nder oɗo ismu ko khafdu masira. I'rab, walil khafdi thalathu alamat, al kasratu wal ya wal fatha. O wi maale ala khafd ɗen ɗon ko al kasratu, woni masal les, wal ya'u, ya ene woni alama khafd, wal fathatu, fatha kadi ene woni alama khafd. Walil khafdi thalathu alamat wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko al wawu harfu atfin, wawu ko harfu atf, aw al isti'naf, walla isti'naf, ɓamtugol haala. Lil khafdi, kañum ko jarun wa majrur. Laam o, kañum woni harfu jar. Khafdi, kañum woni majrur bi laam. Muta'alliqun bi mahzufin fi mahalli raf'i khabar muqaddam. Ɗi jewti ko huunde momtaande e place nokku mo ngannduɗaa ko khabar gardinaaɗo. Wa thalath kañum mubtada muakhar. Ko mubtada mo ngannduɗaa ko cakkitinaaɗo. Eɗen nganndi wonno lasli o ko mubtada ardo khabar. Ko ɗo noon ko khabar arde mubtada, jaiz. Wa thalath mudaf, alamat mudafun ilayh. Thalath kañum mudaf, alamat kañum mudafun ilayh. Al kasratu bir raf'i badala min thalath wa badal marfu marfu. E kasratu noon, maanaam masiraaɗo al raf o, kañum ko badal thalathu. Ete eɗen nganndi o badal marfu marfu. Ko ari ko lomtaade, ko wasondira tan e thalath, kañum e thalath gooto. Thalath woni dental ngal, maanaam badal ba'd min kulli. Ko noon ne, wal ya'u wal fathatu ma'tufun alal kasra. O ya o e fatha o ko mbaɗaaɗo atf e kasra. Wal ma'tuf alal marfu marfu. Kala fof ko waɗa atf e marfu, kañum waɗte ko rafu. Yaani ɗum firti ko anna lil khafd, ene wonande khafd thalatha alamat, maale tati. Al alamatul ula, maande adinde, al kasra ko kasra. Wa bada'a biha, o fuɗɗiriima e kasra, li kawniha al asl, sababu wonde ɗum lasli. Kasra woni khafd, lasli e khafd ko kasra. Al alamatu thaniya, maande ɗiɗmire nde, al ya'u ko ya. Wa thanna biha, o waɗiimo ɗiɗmiijo, li kawniha, sababu wonde ya, bintal kasrat, bint ɓinngel dewel kasra, tansha'u anha iza ushbi'at. Sabu kasra, ya ene feeña si tawi ya kasra fooɗaama. Firti ko kasra fooɗirte ko ya. Al alamatu thalitha, Maande tataɓirde nde, al fathatu ko fatha, wa ta'ayyada al khatmu biha. Ɗon noon yimɓe dartoto. Aywa. Jooni ɗum woni mawa alamatul khafd. Ko ya, kasra, ya e fatha. Ngaren e mawadi'u al kasra. Nokkuuji kasra. Ɗi ngannduɗaa kasra ene waawi wonde ɗo. So tawi kasra waawi wonde ɗo noon, ɗo puɗɗen ƴeewde ya walla fatha. Walamma qaddama al alamati ijmalan akhadha yatakallamu alayha tafsila. Gila o ari o haali hankadi maale khafd e ijmal, maanaam e laawol gootol denndingol. O naatani omo haala, omo haaldira ɗum e maande paccirgol, tafsilan. Fa qaala, o wi, fa ammal kasratu, ay kasra kañum, fa takunu alamatan lil khafd. Ina wona maande khafd fi thalathati mawadi'a, e nokkuuji tati. Al kasra ina wona maande khafd fil ismi mufrad al munsarif, taw ko innde teelɗunde firlittoonde. Sabu ism ina waawi wonde munsarif wa ghayr munsarif, maani mamnu min as-sarf. Al kasra ina wona maande khafd jam'u taksir al munsarif, taw kadi ko jam'u taksir munsarif. Al kasratu ina wona maande khafd jam'i al muannas as salim, e jam'u muannas salim. Wa i'rabuhu ma'lumun mimma marra. I'rab o noon jaraani sabu en kaalino i'rab o ko yawti ko. So a yiɗi faamde i'rab o, a ƴeewat darsuuji gadiiɗi ɗi, i'rabuuji ɗi mbaɗnoɗen heen, ɗi mbaɗnoɗen heen ɗi, ina waawi ma taw ɗum toon i'rab o. En mbaɗino heen i'rab juutɗo seeɗa. Yaani anna al kasrata takunu alamatan lil khafd. Tawi ɗum firta ko wonde kasra ina wona maande khafd fi thalathati mawadi'a, e nokkuuji tati. Al mawdi'u al awwal, nokku gadiiɗo ko al ismul mufrad, ko e innde teelɗunde taw ko al munsarif firlittoonde. Ay al munawwan, ko innde watteende tanwin. Sabu eɗen nganndi al mani min as-sarf la yunawwan. Walaw taqdir, hay sinno ko bannde taqdir, hay sinno ko taqdir, ɗum woni ko wiyetee ism mufrad al munsarif. Nahu ko wayno, marartu bi Zaydin wal fata wal qadi wa ghulami. Aɗa anndi ɗo, marartu bi Zaydin, aw Zaydin ko ismun munsarif, ismun mufrad munsarif. Sabu tanwin feeñiiɗo heen. Wal fata, e sagata gorko o. Ɗo ne ko ismu munsarif, kono ko muqaddar, ko taqdir. Ay, marartu bi Zaydin wal fata. Wal qadi, e qadi. Wa ghulami, e cukalel am. Ayo, qadi woni ñaawoowo. Ayo, ɓe fof mi wertiima ɗumen. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko marartu ko fi'lu mo fa'il. Mofti ko gollal e baɗowal. Bi Zaydin kañum ko jarun wa majrur. Muta'alliqun bi marartu. Jowiti ko e marartu. Wal fata ma'tufun ala Zayd. Fata o noon ko waɗa atfe e Zayd. Majrurun bi kasrati muqaddarati ala al alif. Koko baɗa, ko baɗiraaɗo jarre kasra koddiraaɗo e alif. Sabu en mbino ko majrur bi al ba, bil ba oya. Bi Zaydin wal fata. Ayo, wal fata ko ma'tuf ala Zayd, wal ma'tuf ala marfu, ala al majrur, majrur. Aywa, kono noon majrur o ko muqaddar alal alif, mana min zuhuriha at ta'azzur. Wal qadi, ay marartu aydan bil qadi, ma'tufun aydan ala Zayd. Qadi kañum ko waɗa atfe Zayd. Majrurun ko jarriraaɗo, wa alamatu jarri noon kasratu muqaddara alal ya. Maale jarro ko kasra koddiraaɗo ɗo ya. Mana min zuhuriha athiqal. Wa ghulami, kañum ko ma'tufun aydan ala Zaydi, majrurun bi kasrati muqaddaratin ala ma qabla ya mutakallim. Ko jarraaɗo e Zayd. Kono noon ko kasra, ko jarraaɗo e ba ma'tuf bi Zayd. Alama jarro ko kasra koddiraaɗo ala ma qabla ya mutakallim. Ko ardi ya mutakallim. Ghulami, mim o, ya mutakallim on, ko ardi ɗum ko ɗum woni maande kasra o. Kono mana min zuhuriha ishtighal mahal bi harakati munasib, bi harakati al munasib. Wa ghulam koye mudaf, wa ya mutakallim mudafun ilayhi fi mahalli jar. Wa qayyada lisma bil munsarif. A yi ɗo noon o tonngi ismu nde wonata ismu mo ngannduɗaa ko munsarif. Sabu li anna ghayra al munsarif, innde nde ngannduɗaa wonaa ismu munsarif, yujarru bil fathati, kañum waɗirte jarra ko fatha. Nahu ko wayno marartu bi Ahmada, mi wirtiima Ahmad. Ayɗo Ahmad ko majrurun bil ba, kono noon o waɗirte kasra, o waɗirte jarra ko fatha. Aywa, ma en ngaray heen, kama siyaati, hono no ko fayi arde ko, ma en kaalay heen. Al mawdi'u thani, nokku ɗimmiijo mo ngannduɗaa kasra ina wona ɗon alama al khafd, ko jam'u taksir munsarif, ko jam'u taksir mo ngannduɗaa ko perlitooɗo. Nahu ko wayno marartu bir rijali, mi wirtiima worɓe ɓe. Wal usara e dahaaɓe ɓe. Wal hunud e hindiyankooɓe ɓe. Wal azara e boomi ɗi. Ko i'rab, mbiyata ko marartu bir rijali zahiru. Ayo, i'rab o ko zahir. Marartu bir rijali, bir rijali ko jaru majrur. Wal usara kañum ma'tufun ala rijali, majrur bi kasrati muqaddaratan ala al alif, mana min zuhuriha at ta'azzur. Wal hunud, wal hunud ma'tufun aydan ala al rijal, majrur bil kasrati zahira. Al azara kañum ma'tufun aydan ala al rijal, kañum ko baɗaɗo affaire rijal. Majrurun kanko ne bi kasratin muqaddaratin ala al alif. Kasra koddira dow alif, mana min zuhuriha at ta'azzur. Wa qayyadahu aydan bil munsarif. Haa jooni jam'u taksir oɗo waɗi ɗum taqyid e ismu munsarif. Yaata ko jam'ul taksir tawa ko munsarif. Sabu ina woodi jam'u taksir mo ngannduɗaa ghayr munsarif. Ɗum waɗi o wi li anna ghayrahu yujarru bil fathati. Sabu ko wonaa jam'ul taksir al munsarif waɗirte jarra ko fatha. Nahwu ko wayno marartu bi masajida. Mi wirtiima jumaaji. Ay masajid ko jam'u taksir. Masjid, masajid. Ala wazni mafa'il. Kanko ko ghayr munsarif. Ɓayri ko ghayr munsarif, o waɗirte jarra ko fatha. Ay marartu bi masajida. Kama siyati, ma en ngaray heen. Al mawdi'u thalith, nokku tataɓiijo ko jam'ul muannas as-salim, ko jam mo ngannduɗaa ko muannas salim. Nahu ko wayno marartu bil muslimati wa muslimati, mi wirtiima juulɓe rewɓe ɓe. Fal muslimat wa muslimati e juulɓe am. Eywa, fal muslimat majruru bil ba. Muslimat kañum ko waɗa jarra e ba. Wa alama jarri al kasra zahira. Ko muslimati noon ma'tufun ala muslimat. Kanko ko baɗa muslim, ma atfe e muslimat o e gardiiɗo. Wa huwa noon majrurun bi kasratin muqaddara. Ko baɗa jar e kasra koddiraaɗo ala ma qabla ya al mutakallim, e ko ardi ya mutakallim. Mana min zuhuriha ishtighalul mahall bi harakati munasaba. Wa muslimat mudaf, muslimat ɗo ko mudaf, wa ya mutakallim, ya mutakallim ɗo ko mudafun ilayhi. Ko baɗaɗo atf fi mahall, ko baɗaɗo mudaf e muslimat fi mahalli jar, e place jar. Li annahu ismun mabniyun, sabu kanko ismu mabni, ya o la yazharu fihi i'rab, i'rab feeñta heen. Ay ɗo noon, walam yuqayyid jam al muannas salim bil munsarif. Walam yuqayyid, o waɗaani taqyid jam muannas salim bil munsarif. O waɗaani taqyid bil munsarif, sabu li kawni la yakunu illa munsarifan. Sabu jam muannas salim kam mbaɗa tawde ɗum fof ko munsarif. Aywa. Naam, law summiya bihi la jaza fihi sarf wa adamuhu. Nahu azri'atin alam ala baldatin. O wi noon hay sinno o haalino ɗum heen, ma daga toon. Ay, la jaza fihi as-sarf wa adamuhu. Maanaam sarf, waɗde ɗum sarf e waɗde ɗum sarf, ma daga toon heen. Ko nahu ko wayno azri'at. O wi kañum ko alam ala baldatin. Won wuro wooto wiyeteengo Azri'at. Aywa, kono ɗum teskinaani. Aywa, o wi Azri'at noon baladun fi atrafi Sham, yujawiru ard al Balqa wa Amman. O wi Azri'at ko wuro wongo e hedde Sham to. Ina hoddi toon leydi ngooti wiyetee Al Balqa. Almuhim, muslimatuuji ɗi fof gandaaɗi ɗin ngona batteɗi sarf. Eyi. Maanaam ɗi ngona was, kañum fof ko batteɗi sarf. Alaa mo wattaaki heen sarf. Ayo, niyabatul ya'i anil kasrati. En mbino wonde alamatuji khafdu ko tati, ko kasra e ya e fata. Joni so tawi kasra wawa arde gantini, ina woodi ɗiɗi goɗɗe lomtotoɗo, ko wayno alya. Ɗum waɗi wi niyabatul ya'i anil kasra, lomtogol ya ga kasra. Wa amma al ya'u, so ya kañum ne, fa takunu alamatan lil khafd. Kañum ne ene wona maana wonande khafd fi thalathati mawadi', e nokkuji tati. Ay fi thalathati mawadi'. Nokkuji tati. Ay ɗo fil asma'i, ene wona niyabatan anil kasra. Inde al khamsa joyɗi. Wa tasniyati e musanna, wal jam e jam. Wa i'rabuhu noon ma'lumun ma taqaddam. I'rab mo en ndewata hen sabu en kaalino ɗum ko yawti ko. Yani anna al ya'a, ɗum firti ko wonde ya takunu alamatan lil khafd, ene wawi wonde maana khafd fi thalathati mawadi', e nokkuji tati. Al mawdi'ul awwal, nokku gadiɗo ko al asma'ul khamsa. Nahwu ko wayno marartu bi abika wa akhika wa hamika wa fika wa zimar. Ayi ɗo ya, kañum woni alama khafdo. Marartu, mi wirtima, bi abika, mi wirtima baba ma, wa akhika, mi wirtima bane gorko, wa hamika, mi wirtima ese, wa fika, mi wirtima hunuko mako, wa zimal, mi wirtima joom jawdi. Wa i'rabuhu, saɗa waɗa ɗum i'rab mbiyata ko marartu, kañum ko fi'lun wa fa'il. Fi'il e fa'il ndenti ɗon. Bi abika ɗo ko jarun wa majrur, ko baɗaɗo jar. Wa alamatu jarrihi al ya, malu jarro ko ya, niyabatan anil kasra. Ya o lomtuɗon ko kasra. Li annahu, sabu addani ya lomtaɗo ɗon kasra, ko oɗo ismu ko min al asma'il khamsa, jeeya ko e inɗe joyɗe. Wa abika mudaf, ko baɗaɗo mudaf, wal kaf mudafun ilayhi fi mahalli jar. Wal jar wal majrur noon muta'alliqun bi marartu. Ɗo jar e majrur fof jowiti koye marartu. Wal baqiyatu ma'tufun ala abik. Keddiɗi koɗi baɗaɗo arfi abik. Ala hazal minwal, e ngal ɗo taggorgal, hono no gardiɗi mbayni fof, kanko ne ko noon taw waɗirta i'rab. Aywa, al mawdi'u thani, nokku ɗimmijo mo ganduɗa ya ina won ɗon alamatu khafd niyabata anil kasra, ko at tasniyat, ko musanna, bi maana al musanna. Nahu ko wayno marartu bi zaidain, zaidaji ɗiɗɗi de mi wirtima maɓɓe. Ay bi fathi ma qabla al ya'i wa kasri ma ba'daha. Ko fathude ko ardi ya ko, on mbiya zaiday, zaiday, wa kasri ma ba'daha, kasrude ko woni caggal mum, mbiya zaidayni. Ko i'rabuhu, saɗa waɗa ɗum i'rab mbiyata ko marartu, kañum ko fi'lu wa fa'il. Bi zaidayni, ɗo ko jarun wa majrur. Wa alamatu jarri, malu jarro ko al ya'u, ko ya. Al maftuh, mo ganduɗa ko waɗa fatha ma qablaha, ko ardi ɗum ko. Al maksur, mo ganduɗa ko waɗa kasra ma ba'daha, ko sakkiti hen ko. Sabu li annahu musanna, sabu kanko musanna. Mana ko ɗiɗo. Wan nun, o non nun, iwadun an tanwin fil ism mufrad. Wal jar wal majrur muta'alliqun bi marar. Jar majrur ñewti kay marar. Al mawdi'u thalith, nokku tati ɓijo mo ganduɗa ya ina wona ɗon alamatu khafd niyabatan anil kasr, ko jam'ul muzakkar salim. Nahwu ko wayno marartu bizaydina. Marartu bizaydin. Zaydu ɗiɗi mi wirtima maɓɓe. Ay ɗo ko bi kasri ma qabla al ya wa fathi ma ba'daha. Ɗo ko aksi musanna. Kono musanna wi ɗo ko bi fathi ma qabla al ya wa kasri ma ba'daha. Kono ɗo noon bi kasri ma qabla ya wa fathi ma ba'daha. Ko kasrude ko ardi ya ko, ay zaydi, bi zaydi, wa fathi ma ba'daha, zaydina. Aywa, o i'raabu, saɗa waɗa ɗum i'raab mbiyata ko marartu, kañum ko fi'il wa fa'il. Bizzaydina, jaar wa majruur. Wa alaamatu jarri al ya. Al maksur ma qabla. Maana jarri o noon ko ya baɗaaɗo kasra. Al maksur ma qablaha, al maftuh ma ba'da. Baɗaaɗo kasra, fatha ko caggal ya o. Li annahu, sabu az-zaydin, jam muzakkar salim. Ko jam muzakkar salim, jam muzakkar salim ɗo ko ya wala alamatu khafd. Niyabatan anil kasra. Wa nun noon iwadan anit tanwin fil ismi mufrad. Aywa. Ɗiɗo nokkuuji woni nokkuuji ɗi ngannduɗaa ya ina lomtoo ɗoon kasra. Wona alama khafd. Niyabatul fathati anil kasrati. Lomtogol fatha ga kasra. Holno fatha lomtorto kasra? En puɗɗi noon meɗde heen seeɗa e misiruuji gardiiɗi ɗi. O wi ɗo, "Thumma akhadha yatakallamu ala al alamati thalitha." E maande tati ɓiire nde. Wa hiya al fatha. Nden ɗon maande ɗon woni fatha. Fa qala, o wi, "Wa amma al fathatu," si fatha kañum, "fa takunu alamatan lil khafdi." Ina woni maande wonande khafdi. Fil ismi al mufrad. Fil ismi alladhi la yansarif. E innde nde ngannduɗaa o watta munsarif, watta tasrif. Si wiyaama ismu la yansarif noon firti ko ismu mo ngannduɗaa jaɓata tanwin. Ay la yunawwan. Wa ammal fathatu fatakunu alamatan lil khafdi fil ismi. O wi si ko al fatha ina wona maana khafd e ismu. Wa huwa zahirul i'rab wa qawluhu. Allazi huwa ismu mawsul, na'tun lil ism. O wi wa huwa noon. Ko wi al fatha fatakunu alamatan lil khafd. Ɗum woni ko feeñata i'rab ko. Allazi, kañum ko ismu mawsul. Kadi na'tun lil ism. Ko na'at aɗa ko sifaat ismu. Kanko na'at o mabniyun ala sukun, o mahi ko e sukun. Fi mahalli jarrin, e place jar. Li annahu, sabu allazi ismu mabniyun. Ko innde mahiinde, la yazharu fihi i'rab, i'rab feeñta heen. La, la o ko nafiya, ko diwtoowo. Ay la yansarif. Taw ko innde nde firlittaako. Yansarif kañum ko fi'lun mudari'un. Ko fi'il mo ngannduɗaa mudari, marfu, baɗaaɗo rafu. Wal fa'il, fa'il o ko mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Fa'il o koko suuɗi, hoddirte ɗon ko kanko. Ya'udu ala allazi, ɗum ruttete ko ala allazi. Wa jumlatul fi'li wal fa'il, jumla fi'il fa'il o noon, la mahalla laha min al i'rab, ɗi ngalaa place i'rab, silatul mawsul. Yaani ɗum firti ko wonde annal fathata, fatha kañum, takunu alamatan lil khafd. Ina wonana maande wonande khafd, niyabatan anil kasr, ga lamtaade kasr, fi mawdi'in wahid, e place gooto. Wa huwa al ism, on place no woni ism. Allazi la yansarif, to ko ismu ngannduɗaa firlitaako. Ay la yunawwanu, ko ismu ngannduɗaa wattaake tanwin. Wa huwa majtama'a fihi illatani far'iyyatani, tarji'u ihdahuma ila al-lafzi wal ukhra ila al-ma'na, aw illatun wahida taqumu maqama al-illatayn. O wi sa nani wiyaama ismu la yansarif, ko majtama'a fihi illatani, ko ismu ngannduɗaa ellaaji ɗiɗi ina ndenti heen. Far'iyyatani noon taw ko ellaaji ɗiɗi ko cate. Tarji'u ihdahuma ila al-lafzi, heen gooto ina ruttude e lafziwol ngol e hoore muɗum, no wowlirteede, wal ukhra ila al-ma'na, goɗɗo noon ko ma'na hoore muɗum. Aw ni walla taw ko illatun wahidatun, taw ko ella gooto, taqumu maqama al-illatayn, taw on noon ella ko noon jogii ko balasuuji ellaaji ɗiɗi. Fallazi jumi'a fihi illatani, sey ko ismun mo ngannduɗaa ellaaji ɗiɗi ina ndenti heen, nahu ko wayno Ibrahim. Min qawlika marartu bi Ibrahima, mi wertiima Ibrahim. Ko wayno mbiya marartu bi Ibrahim. Ɗo saɗa waɗa ɗo i'rab, mbiyata ko Ibrahim ko jarun wa majrur. Wa alamatu jarrihi al-fathatu. Niyabatan anil kasr, li anna ismun la yansarif. Sabu ɗo ko ismu la yansarif. Ella o noon, wal mani min sarf al alamiya, ko wonde mo alam. Wal ujma, wonde mo ajam. Ɗo ella ɗiɗi ndenti hen, goo ko alam, ɗiɗi ko ajam. Fal alamiya allatun. E wonde mo alam nde noon ko ɗum alla duttitteɗo e maana, raji'atun ilal maana. Wal ajama noon, al ujma, kañum ko allatun raji'atun ilal lafzi, ko alla duttitteɗo e lafzi. Ɗum waɗi ellaaji ɗiɗi dentuɗe ismu gooto, wonde mo alam e ujma. Aw kana fihi al alamiyatun wa tarkibul masji. Walla wona heen alamiya e tarkib masji. No ko wayno marartu bi Ma'di Karib. Aw, ay, ɗo ko tarkib masji. Ɗo ko alamiya. Bi Ma'di Karib ko alam. En même temps kadi ko tarkib masji. Bi Ma'di Karib ko tarkib masji. Aw kana fihi al alamiyatu wal adl. Walla wona heen alamiya e adl. Ɗo ko wayno marartu bi Umara. Marartu bi Umara. Awil alamiyatu wa ziyadatu alif wa nun. Walla wona alamiya e ɓeydayde alif e nun. Ɗo ko wayno marartu bi Uthmana. Ko alamiya en même temps nun, alif e nun ɓeydi bi Uthmana wa Umarana. Aw kana fihi al alamiya wa ta'nis, walla wona alamiya en même temps ko ɗon ta'nis. Marartu bi Fatimata wa Zaynaba wa Talhata wa Hajar. Aw kana fihi al alamiyatu waznul fi'l. Na ko marartu bi Ahmada wa Yashkura wa Yazid. Ɗi ko a'lam. Awwaluha alamun ala nabiyyina sallallahu alayhi wa sallam. Gadiɗo heen ko alam. Ahmad o ko alam wonande annabi men. Wa thani alam ala Nuh. Ɗimmijo ko Nuh, kono Yashkur. Yashkur, Nuh wiyete ko Yashkur alayhi salam. Wa thalith alamun ala ibni Muawiya. Ɗimmijo ko alam e ɓi Muawiya, ɓiyeteɗo Yazid. Wa taqulu fil jami, kanƴi fof aɗa wiya, kanƴi fof al mani min sarf al alamiya wa tarkib masji. Awil alamiya wal adl, awil alamiya wa ziyadat alif wa nun, awil alamiya wa ta'ni, awil alamiya wa waznul fi'l. Ɗi woni ellaaji majji. Aw kana fihi al wasfiyatu wa ziyadatu alif wa nun. Walla taw ella o ko wasfi e ɓeydede alif e nun. Wona ko wayno marartu bi sakrana. Taqul al mani min sarf al wasfiya wa ziyadatu alif wa nun. Addani mo wonde mani min sarf ko wonde mo wasf en même temps kadi ɓeydede alif e nun. Aw kana fihi al wasfiya wal adl. Walla wasfiya adl o, nahu ko wayno marartu bi ukhara. Wa taqulu al mani min sarf al wasfiya wal adl. Ɗo ko wasfi addi wonde sarf e adl ala wazni fu'al. Ko hono no Umaru ni. Aw kana fihi al wasfiya waznul fi'l. Wal wasfiya wona waznul fi'l. Nahu ko wayno marartu bi afdala. Taqul al mani min sarf al wasfiya wa waznul fi'l. Ko addani wonde mamnu min sarf ko wonde mo wasf sifaade nde en même temps kadi wonde ala wazni fi'l al afdal af'al. Wallazi fihi illatun wahidatun taqum maqamul illatayn. Ngaren e ismun la yansarif mo ganduɗa ella makko ko gooto, kono noon on ɗon ella dariɗo ko nder ellaaji ɗiɗi. Ɗum ko ma kana fihi alifun, alifu ta'nis al mamduda awil maqsura. Ko alif ta'nis mo ganduɗa ko pooɗaɗo walla ko annama yani. Fal mamdud, alif mo ganduɗa ko pooɗaɗo, marartu bi hamra'a. Ay oɗo alifu ta'nis ko bi hamra'a, ummi ko ahmar. Bi hamra, marartu bi boɗejo. Dewel boɗeyel, bi hamra'a. Walla debbo boɗejo. Taqul al mani lahu min sarf alifu ta'nis al mamduda. Addani mo wonde mamnu min sarf ko alif ta'nis pooɗaɗo. Wal maqsura, walla alif mo ganduɗa ko maqsur. Marartu bi hubla. Mi wirtima deɓe deedi en. Rewɓe ganduɗa ko joom deedi en. Wa taqulu al mani lahu min as-sarf, addini mo waɗeede mamnu min as-sarf, ko alifu ta'nis al maqsur. Ko alif ta'nis mo ngannduɗaa ko maqsur. Wa kana ala wazni mafa'il. Aw kana ala wazni mafa'il. Walla wona e wazni mafa'il. Nahwu ko wayno marartu bi masajida. Mi wurtiima jumaaji. Ay, ala wazni mafa'il. Wa taqulu al mani lahu min as-sarf ko sigat muntahal jumu. Addini mo wonde mamnu min as-sarf ko siga muntahal jumu. Aw kana ala wazni mafa'il, wonta mafa'il, kono ko mafa'il. Nahwu ko way marartu bi masabiha. Mi wurtiima lampaaji. Masabiha jam'u misbah. Wa taqulu al mani lahu min as-sarf, ɗo mbiyata ko addini wonde mamnu min as-sarf ko sigatu muntahal jumu. Aydan. Kañum wazn mafa'il wal mafa'il. Wa mahallul man'i min as-sarf noon fil mazkurat idha lam tudaf aw taqa ba'da al. O wi noon sa nani ɗiɗo mbiyama wonde ko mamnu min as-sarf, ko heɓi ɗo jangteede ko yatawde waɗaaka idafa. Idha lam tudaf, yataw ɗi mbaɗaaka idafa, so tawi ɗi mbaɗaama idafa, ella iwan. Aw taqa ba'da al, walla yataw ɗi ngonani caggal al. Yeru fa in udifat aw waqa'at ba'da al insarafat. So tawi ɗi mbaɗaama idafa, walla ɗi ngari caggal al, ɗi ngontata ko munsarif en. Yeru marartu bi afdalikum. Aɗa anndi nane mbinɗa ko afdala. Sabu a waɗani idafa. Kono sa waɗima idafa, mbiɗa ko marartu bi afdalikum. Wa bil afdali. Ay, wa bil afdali. Bi afdalikum. Ɗo a waɗi munsarif, sabu ni ka baɗɗum idafa. Afdal mudaf, al kaf mudafun ilayhi. Wa bil afdali. Ay, bil afdali ɗo ko garɗo caggal alif e lam, bil afdal. O wi fa kilahuma majrur bil kasrati zahira. Kanƴi ɗiɗi fof kadi mbaɗaade majrur e kasra e zahira. Ete mbinɗen ko mamnu min as-sarf waɗirte jar ko al fatha al muqaddar. Aywa, fatha gonɗo, al zahira gonɗo caggal makko ɗum. Kono ɗiɗo ɗiɗi ɗi mbaɗira kasra, ɗi mbaɗira jarra ko al kasra. Holko waɗi? Sababu waɗede idafa, walla sababu ne arde ɗi caggal alif e lam. Aywa, hannde ɗum wonno ko fati alamatuji khafd e ko lomtoto alama, e lomtoto khafd, woni al kasra walla ya walla fatha. Aywa, hannde ɗum wonno windande meɗen. Aɗa ñaage sewi a sawa wadde abonné, mbatta abonné e chaîne he. Ko noon ne kadi mbaɗa partage vidéo ji wonande kala cohluɗo ɗum. Sewi ka jiɗɗo janngude arab walla defte, ɗo wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp ñawɗo noon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha konngol garane alamat al jazm, inchallah.